Gang. Yeah, man, yeah. I'm serious. Lam dégg. Ada foofu doole. Billahi Kama jutale tawono quoi. Nice, mbir mi do. Bon, nga biddo. Balido yengel. Boni. Bonir na boni. Abi ñu quoi. Sabirum na ko Iba men quoi. C'est normal, c'est normal. Mo hande Donc quoi. voilà, comme jiddo namda dem so son jiruda compétition quoi. Hayna jaaga en. Waxon jiruda en ko ko mbawda wiidi Iba men pour cette initiative belle initiative. Ouais, le leer Iba men mom mbio mo félicitations parce que enen ji ko dara ni meden quoi manam minen quoi men ji enen fof joni enen fof en ji ko dara ni hay pulago ngusa wona hay rabo rek manam pulago quoi manam sa ƴetti manam ko manam ko yimɓe manam haalal ma culture o an sa ƴetti art haalpulreɓe yiyat umminde men dow anko leñol ma gonɗa e umminde dow quoi woy eɗen mbaɗama Tago inir hoore makko caabi leñol. woy caabi leñol caabi cok e Iba uddit mi naata nder mi lelo Donc comme d'hab rek ko gaay no ngana hoore ma bon so monti sur scène il faut ne ngandi quoi. Mno wiral ni beñaare beño tan. Waɗat assuré quoi waɗat assuré mais ko tagi a waɗani compétition. Ko tagi ayi ana haɗani affaire ko temps ji rek temps ji ayi ma loolu yama gënano sa gonay ɗum ɗo sa gonay ɗum ga famata rek quoi si c'est normal c'est normal gadde bala ya bala quoi mais commune mbawi ɗaminade ma surtout oui bientôt amine projet amine waaw amine mbaɗa waajal aɗan defa quoi oui amine defa oui amin ɓuuɓ walla comme dab rek wula jaw meta ɓuuɓde mbimami bala gen komi beñotoɗo ok ko Black Gang gonɗen ɗo l'enfant série de MZ oui min mbaɗi keɓe kaynaji fof ñoom lambalo ñoom wa rasta ñoom real kaynaji fof min mbaɗi mon keɓe ok respect amal jam mo frère a yesso ko lawol salam eɗen ɗon dardi le boss amin le boss amin l'enfant noir l'enfant série de Bokki Sarankoɓe bon il paraît Rawane tu faisais partie des finalistes bon Rawane waɗi cursus ganduɗa hoore ma boko c'était exceptionnel quoi vraiment guila début ha fin mais hayno seeɗa jiiɓade côté final o hen jiiruɗa affaire o Rawane hono jiiruɗa ko ardi fof mi salminima onon fof e scène men mo kucciɗen nde o ko wona yiyanda men ko haydara par ce que ko haydara tan wonata par ce que ɗo jon ko musique tan wonno kadi ɗum noon koye art jeeya par ce que parcours artiste jeeya min hooram je suis un artiste rappeur ɓuuramin Bokki Sarankoɓe mi naati rap ko ɓooyi mbeɗa andi ɗum ɗo kadi koye mission kam koye lawolam tan jeeyano ewa Allah addi ɗum min mbaɗi quart de final demi final ɗiɗon fof ayi quart de final woni p demi final woni p final kadi ari maaro ko noon mi jeeyama e he ewa ko heddi ko yettere Allah tan haydara mi yirata sona mbeɗen continue mission ngajam hannde noon mbeɗen ɗo e J-pop arde tawtorede kadi concours o ha joni Iba men kadi min mbaɗamo remercier par ce que ni weeɓani ko darnude ɗum ɗo hirande fof wiya waɗan ɗum ko artiste uji haalpre par ce que ma hewɓe peeñe hen hewɓe kadi ma pour découvrir en ko heewi ɗum noon waɗi ko yettere Allah no feewi ko haydara wona ko yiyande weltare rek hol conseil mo joguiɗa surtout pour hokkude artiste aji hannde woɓe participer ɓe ganduɗa hoorema ɓe meeɗa wadde an kam déjà a meeɗi wadde quoi wonko ganduɗa hen holko kokkataɓe hol conseil mbawɗa hokkude ɓe quoi ewa dokkami jomum conseil tan neɗɗo so yi ha wi gurdam mum ko art waɗi ɗum ɗo passion mum ko musique ewa foti tan ko jaggude tiiɗa par ce que ɗum ɗo yo jomum waɗni wona ɗum ɗo woni succès mum wona ɗum woni foof mum yo waɗ ɗum ɗo koye lawol mum jeeya ko foti wadde ɗum tan ewa ari joguima envie naari yo tinno rek waɗa ɗum ɗo kadi ko mission ko heddi ko Sénégal dem kanam France dellu guinaw bon dernière question mi namdoma mbasikki wonko poɗan wonko ganduɗa hoore ma aɗa waɗan min ɗum réservé yesso ɗo e quelque temps ko projet gonɗa walla a deeƴi de ewa ɗo mi deeƴani par ce que deeƴata ko haqqille o machallah ene deeƴi mais ɗum waɗi to gommi ɗo mbanmi komi deeƴani mi ala probléme to banggue cadre musique o mbeɗene projet goto wiye mon kalto gokka bientôt inchallah waɗat disponible pour l' instant koye tournage uji clip aji vibe suji ɗumin goni ewa waw koɗa amin hen Will Strong mi salmimo passage amin hen dal min e staff am fof pour l' instant kamin concentré koye projet o min jooɓata mais bientôt inchallah ma leer waaw comme no wirni bientôt donc min cappima pour bientôt inchallah bonne chance mbaɗa andi wonko woodi mbaɗa andi wonko joga quoi inchallah rabbi baw ma yimɓe fof kal ma got ko haalde quoi inchallah ma got ko haalde quoi jayo merci